السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك، فدبرها بما شئت والطف، وسلمني اللهم يا رب واحمني، وخذ بيدي وامنن وجد وتعطف، ثم أما بعد. قال العارف بالله تعالى، السلطان الناصر لدين الله، والآسر الكاسر لأعداء الله، سيدي أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه ونفعنا به في الدارين، آمين. إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط، ما دون الأئمة الأعلام تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام، وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان، والسلام. Seydi Tall. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, bisimilla mooɗon e janngude Sahihul Bukhari, rahimahullahu taala, immoraade e jamaa Buba Kalabankura, jamaa ceerno meɗen e jinnaaɗo meɗen e moƴƴo meɗen Ceerno Abal Qasim Kan, hafidahullahu taala. Ko Sahihul Bukhari njanngaten. En njettinooma e jaŋde meɗen, mbiɗen hadis battoowo jeeɗiɗi e Tajridu Sarih li Ahadis al Jami Sahih lil Imam Zabidi rahimahullahu taala. Mbiɗen hadis battoowo jeeɗiɗi ko Abdillahi ibn Abbas jangtoto. Abdillahi ibn Abbas ene jangto, o wi o narni Abu Sufyana. O narni Abu Sufyana, Abu Sufyana wi kañum ne haɓatno e Nelaaɗo Allah ko adii nde jaɓata Lislaam. E nder ko haɓatno e Nelaaɗo Allah ko fergo ne yaare duuɓi 6, hitaande wattoore 6. Kaaldigal e kawriigal waɗiino hakkunde maɓɓe yo wolde lelnu hankadi nan golwole hakkunde maɓɓe. Ɗo e duuɓi 10 hare alaa. E nder ɗiin ɗoon duuɓi 10, Abu Sufyaana hitaande wattoore 6 nde o immii Makka, omo wonde e Qurayshiyankooɓe. Ɓe njehi ɓe tiindii Shaam. Shaam oon saanga tawi laamii ɗum ko annene Hiraklu. Hiraklu woni mawɗo Ruumnaaɓe. Hiraklu ene laamii Shaam, Abu Sufyaana wayri ene toon tan nelal ari e makko wonde Hiraklu ene sokli mo. Ndeen nde o ari omo arde e Aarabeeɓe, Hiraklu wi, "Bisimilla mooɗon, hol gonɗo banndum nodditiiɗo annabaagal ngal, nodditiiɗo annabaagal ngal? Ene e mooɗon jiiduɗo e makko ne?" O wi kanko omo jiidi e makko. O wi, "Eywa, aan ndeen heettu yeeso ɗo. Heddiiɓe ɓe fof yo keettu caggal maaɗa to." O wi wonɓe caggal to ɓe noon ɓe njogori naamnaade ko naamne. So fenii tan kuccee juuɗe mooɗon, mi annda ko penɗo. Abu Sufyaana wi, "Sinno fof wonaano hulde, woto wiyeede mi fenii, mi happanno Nelaaɗo Allah, Allah e ngañgu makko no fotnoo e ɓerndam ene heewi." E nder ɗum ɗoon, kanko Hiraklu o naamni Abu Sufyaana, "Aan kam nodditiiɗo annabaagal e nder mon o, omo fenatnoo ne?" Abu Sufyaana wi o fenataa. "Omo janfotonoo ne?" O wi o janfotaako. "Maama ko meeɗiino wonde laamɗo?" O wi hay gooto meeɗaano wonde laamɗo e suudu makko. "Won meeɗnooɗo nodditaade ɗum ɗo ko adii mo?" Hay gooto meeɗaa nodditaade. O naamnii mo fodde naamne 12, ko naamnii mo fof o wi alaa. Sanaa tan nokkuyel gootel o wi jooni de ko min haaldude e makko, min anndaa so omo janfoo ma walla o janfotaako. O naamnii mo omo janfoo ma walla o janfotaako, o wi o janfotaako. Kono o wi ko min haaldude e makko e nder oɗo dumunna, min nganndaa ko jogori waɗde heen. Ɗo tan o feewnitii waɗtude heen haala e ko jiidaa ko o naamndaa ko. Ko heddii ko fof o wiyata ko alaa. Omo janfoo, o wiya o janfotaako. Omo fena, o fenataa. Laamɗo ne wonna e maamiraaɓe makko, laamɗo alaa e maamiraaɓe makko. O naamnii mo hol ko o yamirta mon, o wi o yamirta amin ko yo min njuul, yo min koor, yo min kaal goonga, yo min ngaccu fenaande, yo min curo, yo min ceno, yo min njokku enɗam. Hiraklu heɓɓitii wii mo, "Min mbeɗe anndunoo ko jaltoowo, kono mi anndaano ko e mon o yaltata. So tawii ko mbiɗaa ko ko goonga, min to laamiimi ɗo e to woni leydi Sham, laamu makko ma rek seeɗa seeɗa haa ara yettoo ɗo e Sham, to ndariimi ɗo ma o laamu ɗo, laamu makko ma ara haa yettoo ɗo e to. Hiraqlu fawti heen, wi min sinno mbeɗe anndunoo so mi deftiima, so mi tampii, sinno warñeendam ne yettinannoomi mo, mi tinnoto mo hani yettoo mo, so mi yettimoo mo, mi wona liggotooɗo makko. Mi ndaarta barke makko, mi semba koyɗe makko. Mi wona ɗaɓɓoowo, mi wona golloowo makko. Minen ɗum ɗoon tinndini ɗaɓɓude barke ene woodi. Si ɗo ko chrétien, ko annasaara, kono omo anndi barke annabaaɓe ene ɗaɓɓee. Annabaaɓe noon ko annduɓe ɓe woni lomtiiɓe ɓeen ɗoon. Ndeen noon ɗaɓɓude barke ganndo e ceernaajo ma walla e annabaajo, ɗum ɗoon ene dagii, ƴiyal Bukhari ene haali ɗum ɗoon. Ngati oɗo mi sinno anndiino ene waawi yettoyaade Nelaaɗo Allah. Waɗanno ko waawi fof mbela ma yettoyo Nelaaɗo Allah. So yettiima Nelaaɗo Allah kadi, la ghasaltu, ko min lootanno, an qadamayhi, pele makko ɗiɗi. Min wonanno liggotooɗo makko. Ɗoon winndannde men haaɗno, hannde ɓamtirten ko summa da'a. Summa refti da'a, o noddi kanko Hiraqlu, bi kitaabi Rasulillahi. O wi, ngaddanee kam leeter Nelaaɗo Allah o. Ɗum ɗo jooni, ko ɗum ɗo jooni ari e haala ka, kono ko ɗum ɗo addunoo noddeede Abu Sufyaan. Abu Sufyaan wayri ene Sham tan, tawi Nelaaɗo Allah ene jogii sahaaba goɗɗo ene wiyee Dihyatul Kalbi, sahaabaaɓe ɓe fof kanko faɗɗi. Mbiɗen Jibriila so ne aratnoo e Nelaaɗo Allah, ardatnoo ko mbaaji makko saangaaji. Mbela ma Nelaaɗo Allah weeɓto. On ɗon sahaaba biyeteeɗo Dihyatul Kalbi, Allah, Annabi winndu leeter bataaki haa gasi, hokki mo, wii yo naw o hokkoya gorko ene wiyee mawɗo Busra. Laamɗo ene laaminoo wuro ne wiyee Busra, ko wuro Aarabeeɓe. Mawɗo ngon ɗon wuro, Annabi wii yo hokkoy leeter o on ɗon, on ɗon yettinana mo Hiraqlu. Nde wonnoo kanko Dihya o so nawi, o yaawataa yiide Hiraqlu. Kono noon Aarabeeɓe ɓe fof ene nganndi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jooni yo hokku mawɗo Busra o, hokka Hiraqlu. Nde wonnoo mawɗo Busra o ko Hiraqlu lammini ɗum. Mo lammini o yo hokku mo bataake o. Summa da'a, refti o ƴeewni kanko Hiraqlu, bi kitaabi Rasulillahi, leeter Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, allazi ba'asa bihi, leeter mo neldi ɗum Dihyatu, Nelaaɗo Allah biyeteeɗo Dihyatu, o neldi ɗum ila azimi Busra, e mawɗo wuro ne wiyee Busra, ko laamɗo Aarabeeɓe. Fa dafa'ahu, on ne yettin leeter o ila Hiraqla, feewde e Hiraqlu. Fa qara'ahu, Hiraqlu janngi leeter o, o wi yo addane leeter o, o janngi leeter o. Fa iza fihi, o tawi e leeter o winndi heen ko bismillahi, en puɗɗoriima innde Allah, Arrahmani, jom yurmeende huuɓtidinnde aduna e laakhara, Arrahimi, jom yurmeende heeriinde to laakhara. Min Muhammadin, leeter o immii ko e biyeteeɗo Muhammad, Abdillahi, mo ngannduɗaa ko maccuɗo Allah, wa rasulihi, ko nelaaɗo Allah. Ko mi maccuɗo Allah, kadi ko mi nelaaɗo Allah. Ila Hiraqla, feewde e Hiraqla, azimi Ruumi, mawɗo Roomnaaɓe. Salaamun, kisal, ala man, yo wone dow on, ittaba al huda, dewiniiɗo peewal. O wiyaani mo assalaamu aleykum, o wi ko salaamun ala man ittaba al huda, kaafeero ko noon salminirtee. A wiyataa keefeero assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum jeyi ɗum ko juulɓe. Salaamun, yo kisal won, ala man, e dow kala on, ittaba, dewiniiɗo al huda, peewal. Amma ba'du, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, fa inni, min, ad'uka, miɗo noddirma, bi da'wati, noddaango al islami, alsilamaagal. Miɗo nodduma noddaango alsilamaagal. Miɗo noddirma noddaango alsilamaagal. Firti miɗo ɗaɓɓirma ya jaɓ Allah. Riwaayaji goɗɗi ko noon mbaɗi bi da'wati. Da'wati ko masdaru da'a yad'u da'watan. Ko noddi o ko nodda noddaango. Masdaruuji goɗɗi mbaɗi, masadiruuji goɗɗi mbaɗi, fa inni ad'uka bi da'iyatil islami. Miɗo ewnoma ewnaango alsilamaagal. Ɗi fof ene sella. Da'iyatul islami ko kalimatul ikhlas. Fa inni, min, ad'uka, miɗo nodduma, bi da'wati, e ewnaango al islami, alsilamaagal. Koko mbiyatmaami, mi wiima aslim, jaɓ Allah, taslam, kisa. Jaɓ Allah, kisa aduna, kisa laakhara. Ɓe mbi so jaɓiino Allah, laamu makko bonata, nde wonno Annabi wiino mo taslam. So jaɓiino Allah, wona o wi ko so jaɓi Allah, sinno omo anndino so tampi omo waawi yettoyaade Annabi, o tampatno yettoyo Annabi, kono noon o wuli laamu makko woto bonde. Ɓe mbi so jaɓiino Allah, laamu mum bonata, nde wonno Annabi wi mo o hisat. Aslim, jaɓ Allah, taslam, kisa aduna e laakhara. Aslim, jaɓ Allah, riwayaaji goɗɗo ngartira aslim o, goɗɗo ngartirta, goɗɗi ngartirta. Aslim, jaɓ Allah, yu'tika Allahu, Allah hokkuma, ajraka, njeenaari maaɗa e baraaji maaɗa, marratayni, laabi ɗiɗi, njoɓeɗaa njoɓdiiji ɗiɗi. Holko addantuma yoɓdeede laabi ɗiɗi? Holko addantuma dañde njoɓdiiji ɗiɗi? Nde wonno ka chrétien ngonnoɗaa, ka annasaara ngonnoɗaa, aɗa gomɗinno Annabi Isa. Ɗin baraaji ko bannge. So a jaɓi a gomɗini kam yanti heen ɗum kadi baraaji ko bannge. Nden noon jaɓa Allah dokkeɗa baraaji maɗa laabi ɗiɗi. Aslim jaɓa Allah, taslam kisa. Aslim jaɓa Allah, yu'tika Allahu, Allah hokku ma ajraka baraaji maɗa marratayni laabi ɗiɗi. Fa in tawallayta, sa salima noon jaɓde Allah, fa innama alayka, ngannda ko e dow maɗa an gooto woni ismu bakkat al arisiyina, remooɓe rewɓe e maɗa ɓe, yimɓe rewɓe e maɗa, remooɓe en, aynooɓe en, awooɓe en, rewɓe e maɗa ɓe, fof ko arisiyina en mbiyete. Arisiyuna ko kelima wona ɗemngal Arabeeɓe, ko wasnu fa'ilin, jam'u ɗum woni arisiyina, mufradu o ko arisu, wona ɗemngal Arabeeɓe. Fa in tawallayta, sa salima, fa inna alayka, ngannda ene dow maɗa isma bakkat al arisiyina, remooɓe. Wa ya ahlal kitabi, e hemon joomiraaɓe deftere woni al yahudu e an nasara en, ta'alaw, ngare ila kalimatin, ngare e konngol, min nodda mon fewde e konngol, sawa'in potugol, ngol kawruɗen baynana hakkunde amin wa baynakum e mooɗon. Ngare noddondiren, ciftondiren konngol ngol ngannduɗaa minen e mon fof oɗen kawre e muɗum. Minen e mon fof eɗen kawre e dow mum. Hoko woni ngol ɗon konngol? Alla na'buda, woto en ndew, illa Allah, sana Allah gooto. Wala nushrika bihi, woto en batte Allah, shay'an, hay batte. Wala yattakhidha ba'duna, woto yoga e meɗen jogito ba'dan yoga, arbaban, ko allaaji min dunillahi, ɗi jiidaani e Allah. Woto hay gooto mawnina haa fota e Joomiraaɗo. Ngare paamondiren e ngol ɗon konngol. Konnguɗi tati. Alla na'buda illa Allah, woto ndewen sana Allah. Wala nushrika bihi shay'an, woto mbatten hay Allah hay huunde. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillahi, woto yoga e meɗen mawnin yoga haa fonda ɗum e Allah. Fa in tawallaw, so on caliima, fa qulu, mbiye onon juulɓe ɓe, ishhadu, ceedoɗe onon annasaara en e yahuudiyankooɓe, bi anna, wonde minen muslimuuna ko min juulɓe. Qaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wi, falamma qaala ma qaala, ndeen nde o wi'i ko o wi'i ko, holko o wi'i? O wi'i sinno omo heɓatno o yahan o wona e liggotooɗo Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sinno omo heɓatno o yahan o wona golloowo Nelaaɗo Allah. Ndeen nde o haali kaa ɗo haala, wa faraga, o gayni, min qira'atil kitaabi, janngude bataake o woni leeteer o, kasura, heewi, indahu, to makko ɗo, as-sakhabu, duko, ɓe ngona e dukde, ɓe o wondi ɓe ngona e dukde. A jaɓan Allah, ngacca diine maaɗa, hankadi nan ɓe ngona e fooɗondirde. Wartafa'atil aswaatu, daaɗe ɗe ɓamti, wa ukhrijna, minen min jaltina boowal. Ko waɗi toon caggal ɗum ɗoon ne annda. Fa qultu li ashaabi, ɗoon winnande meɗen haalata hannde. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Deften heen. Summa da'a, refti o ƴeewni, bi kitaabi, ɓataake rasulillahi, nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, allazi ba'asa bihi, mo neldi ɗum, mo neli ɗum, allazi ba'asa bihi, mo neldi ɗum Dihyatu Dihya, ila azimi, fewde e mawɗo Busra, ngoɗo wuro ko Aarabe. Fa dafa'ahu, on ne yettini leeter o ila Hiraqla, fewde e Hiraqla. Fa qara'ahu, o janngi mo, fa ida fihi, o tawi heen, bismillahir rahmanir rahim, ene winndi bismillahir rahmanir rahim. Min Muhammad ibn Abdillah, leeter o immori ko e Muhammad ibn Abdillah. Min Muhammadin Abdillah, wona min Muhammad ibn Abdillah, ko min Muhammadin Abdillah. Min Muhammadin, immoraade e Muhammadu, Abdillahi, mo ngannduɗaa ko maccuɗo Allah, wa rasulihi, ko nelaaɗo Allah, ila Hiraqla, fewde e Hiraqla, azimi, mawɗo Ruum, Ruumnaaɓe. Salaamun, kisal, ala man, yo wone dow on, ittaba, dewiniiɗo, alhuda, peewal ngal ngaddumi ngal. Amma ba'd, caggal ɗum ɗoon, fa inni, nganndaa min, ad'uka, mbeɗa noddirma, bi ri'ayati, ewnaango, mbeɗa ewnoma ewnaango, mbeɗa nodduma noddaango, al islami, alsilamaagal. Aslim, jaɓ Allah, taslam, kisa. Sa jaɓi Allah, kisa aduna e laakhara. Aslim, jaɓ Allah, yu'tika Allahu, Allah hokkuma, ajraka, njeenaari maaɗa e baraaji maaɗa, marratayni, laabi ɗiɗi. Nde wonno a wonino chrétien, daña baraaji mum, a wonino annasaara, a jaɓi jooni kadi a jaɓi Allah, daña baraaji mum, woni cowaɗeɗa baraaji mum laabi ɗiɗi. Fa in tawallayta, sa salima, fa innama alayka, ngannda ko e dow maaɗa woni, fa inna alayka ismal arisiyina, bakkat remooɓe rewɓe e maaɗa, jaahileeɓe rewɓe e maaɗa ɓe, ko aan rondoto bakkatuuji maɓɓe. Wa ya ahlal kitaabi, e mon joomiraaɓe defte woni yahuude e annasaara en, ta'alaw, ngare, ila kalimatin, fewde e konngol, sawa'in, potgol, baynana, hakkunde meɗen, wa baynakum, e hakkunde mooɗon, alla na'buda, nde en ndewata, illa Allah, sana Allah gooto, wala nushrika bihi, en mbattata e Allah, en ndenndinta e Allah shay'an, hay batte, wala yattakhidha ba'duna, yoga e meɗen jogintaako, ba'dan, yoga, arbaban, ko allaaji, ko jalamuuji, ko rewateeɓe min dunillahi ɓe jiidaani e Allah. Fa in tawallaw, so on caliima, fa qulu shhadu, mbiyee ceedoɗee, bi anna muslimuna, minen ko min juulɓe. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan wi, falamma qala ma qala, nden nde o wi ko o wi ko, o wi omo yiɗi wontoyde liggantooɗo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o faraga, o gayni min qira'ati, janngude alkitaabi, leeteer o woni ɓataake Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, kasura, heewi, indahu, to makko ɗo, assakhabu, duko, mawɓe laamu makko ɓe ngoni e dukde, wartafatil aswatu, daaɗe ɓamti, ɓe ngoni e feecaade, ɓe ngoni e feekaade. Wa ukhrijna, minen min njaltina. Fa qultu li ashabi, mbimi wondiiɓe am, ɗon darsu men haanata hannde. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، البشير النذير السراج المنير.